وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. E so tawi Qur'aana janngaama, wadde kettoɗee ɗum, e ndeƴƴon, yaama maleɗon. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. E jaŋto joom ma nder fittaandu ma ɓernde, aɗa lorlikinii e wondude e kulol, ko aldaa e ɓanginde, townude konngol, beetaweeji e kikiɗeeji, tee hoto laato jeyeede e welsindiiɓe. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. Tigi ne ɓeen wonɓe to Joomi mawnikinaaki e maccanaade mo, rewde mo, e aɓe cennina mo, e ko kanko ɓe tukkanto.